ko en tinnude aduna ko gurur ko komte ko funti kono woto funte Allah kono woto funti e Allah aduna ko funti meho kono woto jab funtede e Allah kay yo won gonga e ma yo won gongire gonga ma woto fijira Allah woto caakino e Allah يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك holko funtata ma e Allah holko jabata funtuma e joomi bo wana caaka wana funti funere wana kecce joomi taɓɓomo ndiɗo tagodi kilo goto sa sohli ɗum ma peesuya jeere o waɗema kiloji temedere tew a peesani yumma peesani bamma peesani o waɗema ɗi o waɗema ran o waɗema mbu'a o lowma ndiyam o lowma ƴiƴam o lowma hendu o pompuma o fonditago ma o waɗanima mbeewa aɗa waɗi laati o waɗanima nagge aɗa waɗi gallaɗi o waɗanima rewanu aɗa wofa o waɗanima mbabba aɗa hana o waɗanima kulle aɗa radde o watma ko neɗɗo tinno won neɗɗo